Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Misira, fii no Yuusufu ɗoftori e no o gomɗiniri Alla. Hino labaa fii ko wonuɗaa kon e heɗitagol e oo saa'i ɗoo. Hara juldeere mawluudu fii jibineede Annabi Iisaa nden feƴƴii e jam? Yimɓe buy e hen fow e nder aduna on no waɗude juldeere fii jibinande Annabi Iisaa nden. Hiɓe weltii fii ko Annabi Iisaa lanɗo poomayankeejo on jibinaa kon. Kono hino woodi mo weltaaki e on saa'i, heɓii nii duuɓi guluuji ɗiɗi. Ɗun ko oo lanɗo wi'eteeɗo Heroodu. Hari himo huli fii jullere makko laamu nden. Ko ɗun waɗi si himo faalaa warude Iisaa paykun kun. Fewndo ko o naniri jon gannde en, ko honto kun paykun woni? Kono ɓen jon gannde en ɓe yiltitanooki Yerusalaam. Ko fii Alla anndinno ɓe e nder koyɗol yo ɓe waɗu huunde goo. Hita on yilto ka Heroodu. Nde hiɗon hoota ka leydi mon, rewtee e laawol goo. Ko ɗun tigi woni ko ɓe waɗi. On mo no anndi Annabi Iisaa tigi, o ɗoftoto mo e hoore anniyee. Ɓe yiltori ka maɓɓe e laawol goo. E hille non, bone on iwaali. Awa Alla daalani Yuusufu e koyɗol ko haani kon waɗude. Immo ƴettaa paykun kun e yumma mun. Dogaa yahaa Misira. Wonaa ton haa nde mi wi'i yo o artu woo, ko fii Heroodu ɗaɓɓitoyay kun fii warugol kun. Yuusufu no yiɗunoo Alla, e himo ɗoftaade Alla. Hara o nennaaki. Hara hiɗaa ɗoftaade Alla an kadi nde o yamir maa yo a waɗu goɗɗun? Tumbere jemma, Yuusufu immii o dogiri Misira, wondude e Mariyama e Iisaa paykun kun ka haanunoo ɗon. Sabu Heroodu faamuno wondema gandiɗuɓe ɓen yiltitaaki ka makko. E nder tikkere, o yamiri yamiroore hulɓiniinde. Waree fayɓe ɓe heɓaali ɓen fow duuɓi 2. Nden yamiroore no haanaa huuweede kisan ka saare Baytilahiimi e takko nokkuure nden fow. Hara Heroodu ko feetuɗo? O wullinii yimɓe buy e fee yamiroore makko nden. Kono o yiitaali Iisaa paykun kun. O waawataano waɗugol mo ko boni. Ɓay Annabi Iisaa heɓii fayda duuɓi 3, hawrondiri, Heroodu lanɗo on maayi. Malaykaajo on wi'i Yuusufu e koyɗol. Immo, ƴettaa paykun kun e yumma mun, yiltoɗaa leydi Isra'iila, ko fii faalanooɓe warude paykun kun ɓen maayi. Alla yewtaano Yuusufu laabi ɗiɗi. Yuusufu no hoolii ko Alla daali kon. Himo ɗoftaade mo. O yiltodi e Mariyama e paykun kun ka maɓɓe. Ko ka leydi Isra'iila e kunca'un wi'eteekun Naasirata woni ko Annabi Iisaa mawni, wano Alla hiitornoo ɗun non e fee annabaaɓe ɓen. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.